Assalamu alaikum musidɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV tawateɓe nder e bowolleri kala jaam Allah waale mon en jetti jomiraɗo joom mbaɗe bawɗe kokkuɗen fartange dartaɗo e oɗo subaka en mbiya aadi bila aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi en jetti men ɓe ganduɗa ko heeɓiyankoɓe walla mbiyen yeeɓiyankoɓe aadirɓe e Pindi TV ɓe ganduɗa kay meeɗa firtude oɗon aadi hay saaha goto hayso tawi tigui ne ñalla walla no wawi siforade foof ha ɓen ɗon jooɗi nde onon jiɗɗo ko jiɗɗo tan eɗen ñaago joom mbaɗe bawɗe yo ɓoyno nde ɗon yidde sikki ala hande alkamis sappo e ɗiɗi lewru août 2021 holko ɓuuri tentude nder jayndeji men ene wayno de natal Serigne Mountakha Bassirou Mbacké le halif général des mourides natal makko en ɓuuri artude e nder jayndeji leydi Sénégal ɓe garte makko no hannirta ni kono kadi e oɗon ñalawma moɓe juɓɓini hanki to Touba o subaka guddetirta tan koye jaynde guindirne no ceernam heewi wiide nde ɓe mbi ko Touba mobilise contre le virus ene wayno noon keewide yimɓe ɗum tigui woni ko teska e nder ngoɗon wuuro teddugo Touba ɗum ko caggal nde ganduɗa tigui hoorejo ganduɗa kay on halifa général waɗi eɓɓore oɗon journée hasayida janggugol defte ɗen ɗe ganduɗa kay Hadim Rasoul windin ɗum kono kay e duwuji ha e ganduɗa koye juuluɗi foof de ko rewtude mboros Covid 19 e caɗele teskaɗo e nder leydi men Sénégal ɗum ko eɓɓore makko kanko oɗon halif général des mourides ɗum woni ko tawate e nder ndeɗo jande caggal kamɓe garte variant delta ɓe mbi ko les raisons d'une explosion virale ene wayde holko saabi laygol oɗon mboros Covid 19 ene tawi ganduɗa koye hello jettaton ndeɗon jayde ganduɗa kay ko le soleil las e oɗo subaka ari ha joni koye natal makko kanko ganduɗa ko hoorejo o mouridisme ɗo e Sénégal Serigne Mountakha ganduɗa kay ono diya ɓesgu Sénégal kala yo duttina haqqillaji e jomiraɗo beele de mbawa rewtude oɗon mboros Covid 19 kono kayya beele toɓoli ɗi ne jokka ndemanteeri ndi kala moƴƴono hannirta ni ɗi ko kungi makko kanko on halif général des mourides baɗɗo e ɓoore ganduɗa kay ko on ñalawma njuulu on ñalawma janggugol defte Hadim Rasoul Serigne Touba caggal kan e nder nde jayde en tawi hen passation de marché ala haali ganduɗa ko marché public o fort ganduɗa kay ene jumpiɗe ɗon gueɗe en kono kayni yaari hen CSS ene tawi nder hello tatabo ɓeɗon jeynenkoɓe laasa caggal kan professeur Daouda Ndiaye e hello jeegomo nde ɗon jeyde laasa o wi ko nous risquons d'avoir des mutants plus coriace si la population n'adhère pas à la vaccination so tawi ganduɗa ko ɓesgu Sénégal horma hide goɗon ngesoɗo Covid 19 ene wawi de ganduɗa tigui wonana caɗele faade ɓesgu Sénégal les échos e oɗo subaka ɓe garti koye alhaali ganduɗa tigui ko on biteɗo Kabirou Mbodj mo inde mum nanetno e alhaali wari e gueɗe baɗe noon ene wawi noon so rentaki on gorko ma watta duuɓi walla mbiyen lebbi jeegom e nder dumbidu 6 mois de prison ferme ɗum ko caggal nde ganduɗa ko ɓen ɓe gollodirano walla mbiyen addunoɓe kalis mum gam ɓe gollito ene namdimo kene toon e capanɗe jeeɗiɗi e 2 milliards koppereje CFA 75 milliards francs CFA woni ko ɓenɗon dewide e makko maître Abdou Diali Kane o wi ko le combat de maître Hassimou Touré ne sera pas vain ene wayno noon ndeɗon haare wodata to tonga walla mbiyen wodata to haaɗi e wiide oɗon ganduɗa ko kuuji kinantoɗo ɗum ne tawi nder hello jooɓo nden jayde ganduɗa ko les échos caggal kan ɓe garte moningol oɗon ñalawma ɓe mbi ko célébration de la journée des hasida ene wayno noon Serigne Mountakha Bassirou Mbacké duwima kono kay ñaguima gasgol yo haɗanen ɗo on mboros Covid 19 gudditen ganduɗa kay ko nde jayde li quotidien ne tawi hen natalla on gonnoɗo ministre de la jeunesse kono hande ko ministre d'état o wiyete ko ganduɗa ko Mama Mbaye Niang o alhaali ganduɗa kay yaadu makko to mairie de Dakar yiɗde kay ardade walla mbiyen ɓoyde gardingu ndin mairie ɓe mbi ko Mama Mbaye Niang ouvre les hostilités ɗum noon te nder ndeɗo ñande ene wayno o yaytirani caggal ngal ɗon pellital ngal ƴetti yidde kay ardade ndin mairie ndi Dakar ɗum ne tawi nder ndeɗo li quotidien caggal kan noon garti ha joni kongi oɗon mo ganduɗa kay ko professeur Daouda Ndiaye alhaali wasde hormade ɗen kuule Covid 19 ɗum ne tawe nder nde jayde li quotidien jayde l'observateur e ɗo subaka arte ganduɗa ko trafic de documents administratifs et titre de voyage ene wayno kin tolno e temedere capanɗe jeetati passeport ko ene tolno e ganduɗa kay e koppereje jonde ɗum de jagguira goto ɓe ganduɗa kay ko inne ande kono kay gorko mo ganduɗa ɓesgu Sénégal andi ɗum homme d'affaires sénégalais ko kañum tigui jagguira ɗum dil oɗo noon holno o ganduɗa tawi rewi oɗon yetta san goto ganduɗa kay yeyno ɗum ka clinique goto walla mbiyen
client makko goto congolais jagga toto roso ɗum ne tawe nder helo jogomo nde ɗo jandi l'observateur caggal kan ɓe garti ala hayli sumgoji lof kala ɓe mbi ko makki e wondude menace mum ganduɗa kay ala tigui koɓe poti ngakkinde kono kay ala tigui koɓe poti ngakkirede basal annaɓe ngol ɗon dawol ɓe mbi ko le pari de la jeune garde de la PR et les risques sur les carrières et le parti ene wayno noon ɗum woni koɓe garti hen no hannirta ni jompude alhaali gueɗe kaɗon landa APR kono kay artude e ɓeɗon sukaɓe darnuɓe langa on alliance pour la république ɗum no tawe nder ndeɗo jande caggal kan ɓe garti e wargo oɗon suka gonɗa tigui fitan mum yoɓonomo to to ganduɗa ko gadday ene wayno wiyete ko Fallou Mbaye ɓeɗon ɓe ganduɗa tigui baɗɗo ɗeɗon gueɗe jukkuɗomo laaɓi o tigui fawama junggo kono kay sababu o wonno ko o guel ɗon no cuhlel guidewel guel duuɓi sappo e joyyi garten ha joni alhaali ganduɗa tigui ko oɗon variant delta kono kay ɗiɗon mesure aji ɗi ganduɗa kay foof ene jokki yuɓɓinede gam kay rutono mboros covid 19 ɓeɗon ɓe ganduɗa tigui ko spécialiste ene walla mbiyen ɓe haqqillaji mumen feɗɗiti to banggue ganduɗa ko cellal ene jeeya hen professeur Ibrahima Seck ko ngima kon tewe nder ndeɗo jandi le quotidien o il faut réorganiser certains services chirurgicaux wona gueɗe kay ene poti ƴewtidede kono kay ene poti yurnitede gam kay yuɓɓinde gueɗe mum no hannirta ni kono kay goɗɗo mo kongi mum tawte nder ndeɗo jayde o wiite ko professeur Souleymane Mboup mo IRSF o wi le temps d'incubation de delta est de 4 jours on variant delta ko balɗe nayyi dongo wawi wadde ɓandu neɗɗo so tawi yoɓaki fitana mum ene haasi jomum dara ɗum ne tawi nder helo ɗiɗaɓa tatabo e nder jayde le quotidien de Madiambal Diagne caggal kan vox populi ardini ko ɗiɗon kongi ɗi ganduɗa tigui ko oɗon docteur Babacar Diop gonɗa tigui professeur Babacar Diop ene wayno noon o holliti les guelewara ko ɓen ɓe ganduɗa ko terɗe landa makko so rendayi tigui ma kaɓe on jagorɗo gueɗe nder leydi wiyete ko Antoine Félix Diome ɗum ko caggal nde on jagorɗo sali hokkude mo récépissé gam kay kaɗon landa makko o wiide ko contre la décision mal fondée du ministre de l'intérieur la bataille des guelewar contre Antoine Diome hello jiɗiɗo nde jeyne ganduɗa kay ko vox pop caggal kamɓe garti kongi ganduɗa kay on docteur wiyete ko professeur Daouda Ndiaye pour anéantir rapidement ce virus gam deya il faut ɗeɗon kuule kormorde walla mbiyen kuure dentorde e jokke hormede no hannirta ni ɗum woni kongi makko ne tawi hello naybo nde jeyde ganduɗa kay ko vox populi ha joni ɓe ndewoyi to Touba ɓe mbi ko journée Hassaïd un monde à fou à Touba ferveur sans mesure barrière holliti ganduɗa kay won kuule ɗe kormaka wini ko kamɓe ganduɗa ko jaynekoɓe vox pop ɗum ne tawi nder helloɗiɗaɓo ndeɗo jayde vox populi libération ɗo subaka no kewɗen wiide sowona scandale tan ko révélation ene wayno ko révélation ɓe mbaɗi ƴewɗo subaka mystérieux appel de Boy Djiné ene wayno noon oɗon gang pawaɗo junggo to Sali gonda tigui jokkunoɓe wadde bone ko bonande jokkunoɓe yande yoge magasin aji ha e ganduɗa ko entreprise aji kamɓe ɗe pa junggo ene wayno Boy Djiné to woni to e nder prison ko kañum noddiɓe téléphone ɓe kolliti noon oɗon gang koye nder prison tigui wonno to ganduɗa ko fewjono ɗum ko caggal nde Boy Djiné wonno tigui nder ganduɗa koye nduɗon dumbirdu caggal nde huuɓi oɗon téléphone o noddi goto e ɓeɗon ɓe ganduɗa tigui ɓen ɓe ganduɗa ko rennanom nduɗon dumbirdu goppimo noddi téléphone nde noddi téléphone ko nden tigui ɓe keeɓi fartangue wadde retracé ɓen ɓe ganduɗa kay ko bandiji tawi non to Sali kamɓe kala ba paama juuɗe eɓene juuɗe ganduɗa kay ko ɓeɗon daadiɓe ɓe garti alhaali oɗon mo ganduɗa ko tumunoma alhaali yidde liggade Wally Ballago Seck ene wayno de dariɗono damal galle mum maçon o noon waɗi ɗon ganduɗa kay ko o balɗe mantine kono caggal nde ɓe jaggimo ɓe piimo pigal bongal ene wayno noon section de recherche jaggi oɗon biteɗo Saliou Diallo Bayzal nene juuɗe sûreté urbaine ɗum noon ko caggal nde ganduɗa tigui ɓe lappi oɗon gorko kono kay ɓe duufe mum ndiyam ɓe maasi ɗum e gueɗe baɗe noon ha waɗi perdre connaissance ɗum ne tawe e nder ganduɗa kay ko ndeɗon jani libération kono kay ɓe garti e mayde on suko debbo wiyete ko Penda Keɓe mo fitana mum yoɓa to Jiguen Soro ɓe mbi ko tagui oɗon sehil makko gorko ne jaggue ɗum ne tawe e nder helle jooɓo nde jande libération stade kayde tigui guddirten damal e oɗo subaka ganduɗa tigui alkamisa ɓe gaari natalla on dossard numéro 1 mo équipe nationale Sénégal o wiyete ko o Edouard Mendy ko kanko heeɓi fattangue ƴettude on super coupe d'Espagne super coupe d'Europe wondude tigui ganduɗa kay ko on ɓiɗo Sénégal najo petano to Villarreal kono kañum de heɓani fartangue ganduɗa tigui ko ƴettude oɗon araray gam wonan ɗum premier trophée to Villarreal kono kanko Boulaye Dia ganduɗa kay ko heeɓi fartangue wadde passe décisive ngal ɗon pottala Edouard Mendy ɓe mbi ko joni de laaɓi ceerre ene wayno noon o fitti lawol makko gam kayya hebde oɗon ballon d'or caggal kan ɓe gaari ɓiɗo leydi Sénégal najo goɗɗo pettowo to gonɗa tigui wiyete ko Watford o wiyete ko Ismaïla Sarr ene wayno noon Tottenham ine pelle tigui yidde ganduɗa kay ko ƴamde oɗo gorko gam kayya ara
e nder oɗon no kolopo jokko toon no golle mum caggal kamɓe ngari nasalla pulga wiyete ko le monsieur le sextuple ballon d'or ha joni noon o wi ko c'est de la joie, c'est de la folie de jouer avec Neymar et Mbappé ko weltare wonde jourde Mbappé kam e Neymar e nder club goto ɗi ko kongi Lionel Messi musidɓe tedduɓe ɗum tigi wonno ko tawete e nder kala gadane jaydi leydi Sénégal e oɗo subaka alkamisa ene wayno noon en gartata ha joni ganduɗa tigui e ɗeɗon duwuji jokkari Sénégal mo wi ɗum leydi diine Sénégal mo wi ɗum wiye leydi sernaɓe waliyaɓe Sénégal mo wi ɗum wiye leydi anduɓe alɗuɓe wadde mbiyen ha joni ndeɗon eɓɓode ganduɗa kay ko halif général waɗi ɗum ko eɓɓorde ganduɗa ene foti waɗede galleji diine ɗi kala duwuji ɗi nde won noon Allah wi ko toroɗe kamma kala ko tori ɗon kam son duwima ma jabano on sikki ala ɗo to Moroso fuɗɗi hawjinde fuɗɗi hamminde tigui ene haasi jegui ganduɗa ko kala galleji diine ɗe ummine ganduɗa kay ko ɗum godini ñalawmaji juulu ñalawmaji wirdu ɓerɗe ɗe laɓɓine no hannirta ni gam kay mbawen riwtude oɗo Moroso Covid 19 kepten koye men kepten ɗam gurdam belɗam ɗam gurnoɗen sikki ala hande ganduɗa kay ko hunde jiiɓima hunde nde waylima kono kay moni foof wonti to dogue waɗi to a faye ala wadde mbiyanna ene jojji ha joni ganduɗa ko waɗa hanki to Touba ko jokke nder johli leydi Sénégal kala defte ɗe kippite alɓurano jangge ɓerɗe ɗe laɓɓine ceerra Allah duwe jaabe nde won noon wi ko jurmodire e nder moon mi yurmo on kanko wi noon kanko rabbi samawati wal arde musidɓe tedduɓe en jetti ganduɗa kay ko ɓen yeeɓiyankoɓe men ganaɓe ganduɗa tigui meeɗa yattirde caggal yebde Pini TV kono kay yebde roɓindu diaydeje e rewidade gueɗe Pini TV kala e kuuɓal to karalagal to wonno toon ko Mati Mar wondude Samba Diop ɗo e haalirde nde wonno ko Moussa Nia bandiraɓe musidɓe tedduɓe yo Allah hokkene yiide subaka Allah jarama on jarama.